bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV ɗo mbawɗon wonde duni babaɗo kala on calminama on juurama on manama on mantama caggal nde jettuɗen jeeno jurumdere jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe laamaɓe juɗɗen e nenaɗo makko Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kañum woni kodda annabaɓe kañum woni almami nelaɓe tan e tagaren e saabu mo en jitti sabuji ɗi kala sababu wodede en ko jiknaɓe ɓe yaaɓe yalto toon fof heedi ɓe duuso ɓooyi sababu goɗɗo ko arde ɗen kumnadi hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen ɗo mbawi wonde kala lewrol pila Abou Samba Diop e galleji makko ɓe calminama en juurama en calmini joom galle o miñi ko en waw debbo en gorko suka e mawɗo en mbi jaam e kisale mabɓe emin enen kala juurɓe en gari kadi humnude aadi hakkude men e yeeɓiyankoɓe men ɗo mbawi wonde kala caggal nde calminɗen technicien hono karallo o hono Djiby Abou Dieng mo ganduɗa guila ɗumnaji mum nan tan sippira e kaɓirɗe muɗum nde wonno kala hen so yooɗi walla so nannima walla so feewi ko caggal alena ɗum ko kanko en jetti kadi e ɓinguel men musidɗo men hono Elimane Gaydo mo ganduɗa eɗen jaada e muɗum e kala saaha e yewtere men Njanngen Pulaar eyyi hande kadi ko noon no mbiɗen ni tan ko émission men Njanngen Pulaar mo kewɗen wadde e kala saaha e fadde moɗon kadi oncugol moɗon e amen e walla mbiyon min ɗum ɗo min jiiɗi haaldede walla ɗum ɗo min jiiɗi yewtidede e on saaha jewtiden hen en totten konngol musidɗo men hono Elimane Gaydo Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam rahmatullah baba mat no mbiɗani kadi en calmini bandiraɓe yeɓo men ɗo e nder yiide hay caggal leydi en jetti kadi ganduɗa hoorema haralleɓeɓe no mbiɗani kadi so hunde nde no wayi wayde fof ko kamɓe so feewi so yooɗi fof kadi machallah ko kamɓe no de jettiɓe no feewi en jetti kadi ganduɗa hoorema no feewi yeɓo men ɗo e nder leydi hay caggal leydi kala yewtere men so yaltima machallah mbaɗi hen kadi aɓe gadda hen ganduɗa hoorema woni hollude en aɓe jeeɓa yewtere nde no feewi e kadi no mbiɗani en garti e yewtere men woni Njanngen Pulaar no mbiɗaniren kala aljuma so Allah jaaɓi inchallah eɗen gara ɗo en eto kadi yewtidde e bandiraɓeɓe no waɗi kamɓene kadi ɓe jarama no mbiɗen ni tan kadi bandum kala ko keɗotoɗo ko kamɓe goni foof ɗum noon wadde annen baba maɗa anen kadi a yettama no feewi ene wayno yewtere men nde ɗo yewtude ko hiiso garnoɗen hande noon kadi mbiɗen kadi alay saago duttirɗen ko wayno bindol ha tengti noon kadi ko fayte batte dosɗe celluka hande ko ɗum woni noon ganduɗa hoorema nden lowre hande jiɗɗen memde hen en garino e dosɗe celluka ha ko fayti e to batte manel en kaali holko woni konngol holko woni ganduɗa hoorema helmere e kadi gari ganduɗa hoorema hande e garini kadi hay ko batte gonɗoma hol kadi ko woni alkulal e alkulal ne foti foof eɗen garini henete ko ɗum hen saji en memmatto memen ga hande noon koto fayte batte dosɗe celluka jiɗɗen hen kadi ganduɗa hoorema jubbude hen goto foof kadi ganduɗa hoorema so yiya kadi ha paari goto foof adda hen kadi miijo mum eɗen gandi hande mbiɗen namdal men gaddanal ko adi ko foof holko woni ɗaɗol eyyi Alaji Malick Elimane ɗum jafoɗa nde wonno ɗum waddude émission holno pinɗen ko Malick Oumar Ly tagui pujurmami e noon ko Elimane mi salmitimama no mbiɗa ni mbiɗen ko walla mbiɗa ko Allah namdi holko woni ɗaɗol ɗaɗol noon so haalama woni ko celluka e bindi sen mbi celluka e bindi noon alay saago mbaweten ko rokkude joni ƴeewen ɗeɗo kelme minen ko celluka e bindi na celluka e bindi celluka e bindi ƴewɗeɗo kelme haal haaloyi haalti haali
somi namdimama Elima holko wayli e ɗeɗo kelme wayli holko waylaki ɗeɗo kelme waylaki holko waylaki ɗeɗo kelme ko woni caggal ko woni ko waylaki ha hawuji ɗi hay goto majji waylaki e miijam woni ko waylaki ko oɗo haal oɗo haal oɗo haal e oɗo haal ina wadde haawo ko woni eyyi mayl gar hen eyyi aɗa andi ko haal o woni ko waylaki haal haaloyi haalti haali wadde ko haal o oɗo haal nani haal nani haal nani haal nani o ko haal ɓolo o ko haaloyi o ko haalti o ko haali wadde ko haal o tan woni ko waylaki ɓayɗo ko haal o woni mo waylaki wadde eɗen mbawi tongude wonde ɗaɗol koko ɓuuri duumade e ñiibde e wowlago sen kaali wowlago noon ina wona helmere ina wona ko helmere inde walla gollal wadde ɗaɗol ko kañum waylotako kala ko heewi kala ko so tawi helmere addama kala hen ko duumi ñiiɓiɗo wonno ɗo waylaki ɗum ɗon woni ɗaɗol donc so tawi mi jaabima namdal ma holko woni ɗaɗol wiɗen ɗaɗol eɗen mbawi wiide koko ɓuuri duumade e ñiibde e wowlago noon woni helmere foti ko inde walla gollal ɗum woni ɗaɗol joni wadde ko to sen gari to batte bindol min sen gari to batte bindol haawo ɓolo kanko holko woni haawo ɓolo haawo hijjande ko hijjande fata ko silo hijji o andi ɗum woni hijjande joni wadde ɗum ɗo woni ko sen duttitima ɗo serdi ɗum e hijjande e ɗaɗol eyyi en ɗaɗol kañum waylotako kadi ina jogui kadi mana saabu sa wi haal tan aɗa andi haal ko firti haaloyi toujours ko haalowa tan arata aɗa andi kam ko banggue haala so tawi a ƴeewi kañum kam waylaki ɗo haalo waylaki ɗo haal o haaloyi o haalo waylaki haalti haalo kadi waylaki haali haalo kadi waylaki nde kala ko duumi ñiiɓi e nder helmere ɗum woni ɗaɗol wadde ko heddi ko ɗum noon hono heddi ko ɗum mayne garoy ko kedde kedde jaarude bañde ɓayde ko ɗaɗol kalɗa ɗaɗol tan kalti e holko serndi ɗaɗol e mandel eyyi holko serndi mbiɗa ɗaɗol e mandel ɗaɗol e mandel eyyi ha joni garten tan koye hokkude yeruji mbiyen kadi yo ya ƴewɗeɗo kelme ƴeewen haali ƴeewen haalani ƴeewen haalata ƴeewen haal somi namdimama beele ɗeɗo kelme fof beele kanƴi fof jiiɗi mana haali eyyi haalani haalata haalde eyyi beele kanƴi fof jiiɗi mana min e hakkillam ala joni noon holko mbiɗa ko ala de mbimi ko ala kono ɗaɗol haalngol kam waylaki ɗaɗol ngol waylaki eyyi saabu e ngol ɗo kadi haal o kadi nani haal o kadi nani haal goɗɗo nani kono ɗo ko haali
ɗo ko haalani ɗo ko haalata ɗo ko haaldi mbiɗa ko wonde ko kelme ɗe fof ko ɗaɗol ngol ko gotol kono mana o wona goto holko wayli mana o wayli mana o ko iyo e aani o e ata o e deewo mbiɗa mbiɗa wayli mana o ko iyo aani o ata o deewo ɗum wayli mana o wadde ɗeɗo geɗe bayloje manaji kelme ɗe eɗen mbawi wiide ko kanji goni mandon walla mbiyen mande fedde cellu eɗo oɗo iyi oɗo aani oɗo ata oɗo de ina jeeya e ko wayli mana kelme ɗe kanje noon ɗe mbiyete ko mandon walla mande fedde celluka woni ko onon janngoɓe ɓe ko mbiyetun ma fa ca mande fedde celluka faami de wadde eɗen mbawi wiide serdi ɗaɗol e mandel ko ɗaɗol ngol waylotako kono ko heddi ko ina wawi waylade oɗo joni ko i waylima ɗo woni wayli sottama goɗɗo waɗi aani ata e de ɗum fo waylima wadde ɗaɗol ngol waylotako mais mandon kon ina mbaylo haal o ko mande ɗaɗol ngol waylotako ko heddi ko mande fedde celluko ina waylo ɗum ɗo serdi ɗaɗol e mandir walla e mandon ɗaɗol ngol waylotako mande ɗen ina waylo woni mande fedde celluka eko nandi hen ɗo wonno inde ɗum tagi wadde ɗaɗol sa kala ko jokkuɗa hen kala ko jokkuɗa ɗaɗol ngol ko heddi ko wiyete ko mandel bon enen mbawi ruttade e namde ma ɗe mbinoɗa adan ko holko woni ɗaɗol mbiɗen ɗaɗol koko ɓuuri duumade e ñiibde e wowlago noon woni helmere foti ko inde walla gollal en jiiɗo haaloyi haalti haalani wadde ɗum ɗo ko ariɗo firti wadde ko ɗum ɗo woni ɗaɗol saabu ko ɗum ɓuuri duumade namdal ma ɗimmal wonno ko holko serndi ɗaɗol e mandel en kokkino yeru mbiɗen haali haalani haalata haalde ɗaɗol ngol kadi waylaki kono wonko wayliɗo wayli ɗum ko i aani ata e de ɗum ɗo noon ko waylata kelme ɗe ko ɗum ɗon wiyete mande fedde celluko walla mandon kono ɗo mandon noon wiyete kon mande fedde celluka kam waylata ɗaɗol ngol kono ɗaɗol ngol ko waylata ɗum serdi joni min namdalam nayi garten ko wadde kalde ɗaɗol walla kalde helmere winda woni ɗaɗol ko heddi ko mandon eyyi mandon kono ganduɗa ne wawi wonde mande fedde celluka ɗo wonno gollal so tawi ko inde ko mande fedde inde wiyete ɗo joni ko par ce que haalde ko gollal ngal firlitaka haal wadde ɗo fof ko haalde gollal mu ngal firlita ko haalde ɓayri noon ko gollal kalten ɗum ɗo woni mande fedde celluka ko yantata e ɗaɗol ngol ko wonta goɗɗum tawi noon koto inde ko mande fedde inde wonata woni baɗal pillitagal hanti nde pilliɗa ɗum hanti dañƴa iwji ɗi dañƴa hanti ma noon kono hanti nden pilliɗa baɗal ngal nde ɗum kadi kala ko mbattuɗa hen mbattuɗa e ɗaɗol he hankkadi are firlidde gollal ngal ɗum noon wona jaha to banggue mbakaji eko nandi hen ɗum ko gueɗe mon wona gueɗe mon eyyi joni ganduɗa hoorema addi yimɓe ɗaɗol ngol
anni altinini yimɓe mandel ngel nden eɗen jiyana e nder nde mbi janggaten ɗo mandel nde ɗaɗol ngol ɗiɓi nandude e mandel seeɗa ɗaɗol ngol angol ɗiɓi nandude e mandel seeɗa ko mandel ɗaɗol ko mandel kono ko mandel ngel waylotako sibu ko silo hijjewo sonno ko silo hijjewo tan aɗa andi no cildata ɗum ɗo noon ko silo mande o sa ni silo mande o tan ko silde helmere nde wadde ɗum e gane tawa ko gane joguiɗe mana sibu kala hen ko battuɗa e ɗaɗol he a datta jogui mana ko jiiɗa e mana goɗɗo o ɗum woni silo mande o sen ɗum kadi silo hijjewo silo hijjewo ko peccata helmere nde koye nanɗe silo mande o pecciɗa ɗum koye ma ɗon jogui kon firo e mana taw ko mana kadi dondiɗo kadi celluɗo eyyi ko noon ɗum ne kadi ko no mbiɗani mi faami ɗo mi faami namde ɗiɗɗe foof woni holko woni ɗaɗol e holko serni mandel e ɗaɗol wadde noon foof kam ko yidde andinta yimɓe ganduɗa hoore ma ko gueɗɗiɗe gueɗɗiɗe fof kam kanji gondi a faami sa yiito silo hijjewo sa yiito silo hijjewo ganduɗa hoore ma taw ko kijirta ɗum koye hakkille ma walla ganduɗa maɗa hijja ɗum wona cila ɗum sa arti kadi e mandel aɗa wawi kadi no mbiɗa ni kadi taw kadi ɗaɗol ko mandel ngel aɗa mbawi ngel ɓotata ngel waylata hay nokku kadi nokku ɗum ɗon woni ko heddi ko noon ko waylata mana o ɗum woni wiyete ko wiyete kadi ko mandel kono mayne gaari hen ko ceekirɗe en ko nandi ɗum ko gueɗe goɗɗe joni ɗo kalten jarten koye mandel ɗaɗol ngol ko mandel ko jokkoto en ko kadi ko mandel joni noon serni ɗum ko jokkoto en ko ina waylo mais ɗaɗol ngol waylata kañum joni ay ko kalno kalɗa ɗo joni mbiɗa ɗaɗol ngol ko waylata koko mandel ko waylata koko mandel fof ko mandel kono ɗaɗol ko mandel ngel waylotako ɗum ko mandon mbaylotoko woni maale fedde celluka woni maafa cawo faami joni mbimi mi faami joni ko heddoto ko won caggal ko ɗum woni ɗaɗol ngol kono ɗaɗol ngol kadi ganduɗa hoore ma kadi ɗumne kadi ko mandel e wadde ɗum so neɗɗo foof sene garoy hen ma aroy en jiguinoma ko namde nde joguino ɗen namde nde joguino ɗen kono waɗi ɗum ko heƴƴata e yewtere men sal jaaɓi inchallah ma en garo e namde ɗiɗi keddiɗe saabu sen paare namde ɗiɗi ɗe asa kalna yimɓe saabu ɗum ɗo kon ɗo mandon wonko woni henete goɗɗum aɗa andi aɗa andi ko woni hen kono ɗo mandon aɗa andi wonko woni hen wonko poɗɗa hen silde eyyi gueɗe foof darna ɗum banggue yimɓe ganda ɗum ɗo holko ɗum firata e gandanɗa hoore ma taw kadi koye hol sifa goɗɗo ma ɗum darde hol darde wonde nde min jiɗɗa ɗum darto e nder helmere saabu ɗum eɗen gandi ɗum ɗo ko goɗɗum honko woni he sa heewi saabu onon dosɗiyankoɓeɓe hen sahaji oɗon lugguiɗi ɗo no feewi surtout ma to batte bindol hen sahaji wonko neɗɗo haalata taw wona ɗum bindata wonko bindata tawa haalta ɗum ɗum no waɗi aɗa andi ko ɗum serndi silo hijjew silo mande o silo hijjew kala ko nanɗa tan aɗa wawi windirde noon kono mete noon helmere nde ine sellini walla sellirani noon ɗum hankkandi mi jahata koto silo mande o eyyi toon gandata ko ni windirte ha sella walla sa windiri hen sellani no Pulaar wonko nanta e nofru ma taw wona noon bindirta ɗum eyyi joni noon ko silo hijjewo ngo e silo mande ko serdata ɗum no mbiɗa ni so Allah walli en ha en gaari gongol jokken namde waɗi ɗi keddiɗe ƴeewen kadi goɗɗum ko addanta ɗon ni ko kalɗa ɗon kam mi joguinomo ɗon caɗele surtout ma ko helmere wiyetende yidde eyyi andi yidde ƴew no nanirta ɗum ni ene bindirta ɗum ni eyyi ɗon mi joguinomo ɗon adande nde min puɗɗoto ɗum janggude mi joguinomo ɗon probléme no nanirtumi ni ko noon bindirtumi joni bindata ko tan ko dewuji ɗiɗi tawa ɗo adi dew cakkitiɗo gasi voilà gasi nde ganduɗa hoore ma ɗum ganduɗa hoore ma ko ma mbayla mana o nde ganduɗa hoore ma joni yiɗani yiɗino yiɗoyde fof yiɗiɗo o kam nan ɗon ko heddi ko artata ko woni ɗum ne hewo i o e ɗe o ɗon kay waylata ko heddi noon koko ara caggal ɗum wayno bande en comme ça sagol eyyi ko ɗon a jarama no fewi Baba Mat a jarama kadi en calmini en beltini fewi technicien o hande kadi a jarama no fewi hande kadi machallah kadi ɗo natɗa ɗo
e kadi a jarama no fewi enen kadi wonko jangguɗen hen no fewi ɗum kadi mbiya bandiraɓe jaafoɓe gacca hakke no fewi enen ganda hoorema enen sen gayri ɗo ken janggoɓe kanko woni jangguinomo enen foof nodde ɗe mbiyata yo Allah jutnu balɗe ɗe moƴƴini batane ɗe junno kadi gurdam ɗam kadi kala kadi aljuma taw kadi mo aroɗo mo daroɗo kadi mo jangguine en ɗum kadi onne kadi on jarama Baba Hammat ha saaha goɗɗo sall jaaɓi inchallah ceerno Elimane a jarama kono kadi en jetti Djiby Dieng e golle makko tiɗɗe woni e wadde ɗo ɗe enen en gona seerenɓe ken etotoɓe tan duñ hen tan ko mete Allah no wurta wiyoɓe na jangga Pulaar hayso puɗɗaki ɓe mete na jangga Pulaar mete kadi ɗi jangguina Pulaar nde wonno Pulaar ko ɗemgal no ɗemɗeni foof so janggama tan ko ɗe ɗem nafata Pulaar no wawi nafde ɗum so ɓen jii defte kewɗe nan mbaɗa joni e Pulaar so tawi ɓurano no worno guila bagata bina firama wattama Pulaar walla won hadisaji ceerno wiyeɗa janggat tan ummina ƴiye tan an ndewaga e Pulaar ma aɗa haala yimɓe nana ko janggude Pulaar wayi noon ɗum wurti en yen janggo Pulaar yen janggin Pulaar mete ɗemgal ngal no ɗemɗe keddiɗe konori mete e ngal honiro noon oɗon ɗacca hakke emin paadi ñiŋoje moon e wasiyaji moon e kala ko cohluɗon hen enen ken etotoɓe tan ɓe mbi neɗɗo jangga tan koye perguitte muɗum no wawi taw kamɗum ko perguitte ɓole son kaali on batti kam lawol tan mi jaɓat kala ko mbiyami ɗum ɗo ko ni mi jaɓat ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo yo Allah hokkin tawede saaha goɗɗo kadi tawa ko eɗen ala ko joni sowona ɗum ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah